Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Sondaniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñay windere fenjay ɓatake bindaɗo jaslari tati bowte hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye gurdam galleji ɗi. Alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yendew ɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min jurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama enen kala yo Allah lumbu en e maaje gilli o suwa en e maaje yurmede o loota en o lootiri en cellal e kisal e yajede o sammita kala tooke gonɗe e ɓerɗe ya rabbal wara. Tawno tooke gonɗe e ɓerɗe ko hunde bonde. So tooke jeehi ha denkima e ɓernde a wonti gaño, a wonti haaside, a wonti naafigi, a wonti bonnowo, a wonti bonɗo, ala ko jiyata e guite ma so wona bonande, ala ko lallata e ɓernde ma so wona bonande, ala ko ɗaɗi e ngandi hoore ma soggata yawat so wona bonande, a halkima. Yo Allah dande en bi jahi nabil wara. Musidɓe tedduɓe kala alarba eɗen kewi arde gurdam galleji ɗi ko fate dewle ɗe nde tawno ko ɗum wuura sagata gorko so yonti ko dewgal haalante hewani haalde goɗɗum ko wona dewgal. Debbo so yonti ko dewgal haalante, so fuɗɗima soyde o ƴewani lootoɓe lootamo beele o daña gorko. Nduwonɗe kam beele mi daña gorko, duwonomi beele mi daña gorko moƴƴo, duwonomi beele mi daña gorko moƴƴo, lotnam ɓiyamo beele ɓiyamo daña gorko moƴƴo. Min hande ni hay so dañi gorko tan yo yah. En jogui hande won soyɓe hande jiya yummum wiya min kay min hayso gorko kaɗa fof yo yaa tan ceerno, yo yaa tan. To jomum watti hersude an gadini ndi mbomri soydi wondi ɗo walla o coyɗo gonɗo ɗo. Ande ɗum laate rendo min no feewi ha o ñalawmande. Min kay no yaari fo yah ene jarani min ni yiide bawɗo lodde lotanami ɓiyamo mbe yo humre nde iw walla yo seyɗano iw
walla yo gorko ladde o iw yo yaa tan o furtoyo hay so ñalawma goto watti on yo wiyatano resama est ce que dewle noon ko kumaɗe sa forsi ngal wona ngal ma artu joɗɗa paduya ha ngal ma ara walla ngal ma ngal wirtoma ngal ɓenna par ce que forsi gongal ha ari taw wona ngal ma kala ko wona ko ma wona ko ma ko ma ko ma ko wona ko ma noon sa teɗanima ha wonti ko ma fulɓe de mbi ko fuɗi e ko takki wona gotum ceerno Huseynu Kane mi salminima ko an heewi wiide ni hen ko fuɗi e ko takki voilà ɗum ɗo koko fuɗi ɗum ɗo koko takki e ko fuɗi ko wona gotum ko ma kala ko wona ko ma wona ko ma accu wonkinade ko wona ko ma ha cikka ko ma so tawi yeehi tikka walla mbiya a bonnanama taw wonano ko ma dillinde sababu ni moƴƴi kono to force ko gonga noon neɗɗo waɗat provoqué sens kono wat provoqué sens maɗa oto wat provoqué sens janano ha wonta sens ma sens o ɓoccituma mbatta ha sidinaji yimɓe cikka ko yimɓe ɗon taw wona an taw ko an yo Allah won ballo ya rabbi ñalawma hanki o alhamdulillah yewtere meɗen hakkude men e musidɗo men Oumar Diallo to Mbour hewɓe noon noddi artude colopathie mo haali o rafi colopathie mo haali o eɗen gandi jogui docteur ɓe nana e réseaux sociaux sa mbaɗa hen jewte ko enen moƴƴi kadi yimɓeɓe ɓe ganda ɗum no feewi ma en garoy hen e saaji goɗɗi walla musidɓe en haali ma wittoy hen ha addana min hen ko eɗen ɓuura wawde humpitade guila e docteur e men ha e goɗɗum nde tawno hewɓe hande ne guurde musallaji deedi musoji ɗi ganduɗa taw machine gurwowo ñamde o on ko wonate wawde wurude haydara so joomum ñaami gayni tan wonta ɗon ko reedu musoru anda hen ɓen ne goodi hande heddo noon joomum ene safroɗo taw ko on machine jogui caɗele ñamde nde ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jarɗe andude kadi wonko haali hen ene moƴƴi neɗɗo foof nde andata vitamine ɓandu mum enen pop ko ɓuuri hewde men anda vitamine ɓandu mum ɗum tagui noon sa ƴi ene muusa en daaɗi ne muusa en balabe ne muusa en goɗɗum en ko neɗɗo wasde andude hol vitamine bawɗo yaade e nder ɓandu mum ha jogo sellilaji ɗi to ko ɓorwina ɗum watta o hokkude ɗum mboho moƴƴo taw joomum wona e guereso ene ngakka ene watta wogodirde ƴeeɗe mbatta musde ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jarɗe andude no feewi kadi ko gueɗe jarɗe janggude ko gueɗe jarɗe humpite saabu neɗɗo wawa tan wonde neɗɗo o jibine ha o maaya taw gueɗe makko kala timmi wawa wonde hunde saaha foof ma waɗe renforcé way so tawi ko ndungu ari so ndungu ari ma teccitoɗa jaale ma teccitoɗa jambe ma ñastoɗa guesa ma duggitoɗa guesa ba ko ni ne ɓandu wayne ɓandu ne koma teccite ɗaɗi ɗi koma teccite ƴeeɗe koma teccite jokkorɗe koma teccite ko vitamine uji pewnaɗi ko ɗin joktoto ɗum saabu neɗɗo wawa rullude tan ha mayde makko taw sellilaji ɗi foof ne marsa ala saa foof aɗa sago daña kene waɗa ɗum renforce way kono machine dogowo ni way kono auto ni saa foof ko ma mbaɗa ɗum vidage saa foof ma ƴewtoɗa machine aji ɗi saa foof ko ma ɗum changé saa foof ma huile ɓeyde ɗum ko huile o rokkata ɗum ko wawde yaade ponoje ɗe joni ko graisse watte nder rouleau to rouleau ji waɗe toon ha ɓorwa ha rokka ɗum wawde yaade neɗɗo ne ko wone mum ko koko gasata koko ustoto so ɓooyi koppi muusa noon ka wawde yaa koyɗe muusa noon ka wawde yaa alay sago daña vitamine uji ɗi ene mbawa hokkude ɗum doole beele ɗum wasa tan yorde kos ɗum ko hunde jarde accude hakkille musidɓe tedduɓe ko hunde jarde accude hakkille won wittoji kewɗi mbaɗɗen hen ene gasama en dañoy yaajede garoyen hen saabu enen e koye men won leɗɗe kewɗe ɗe bitteten haɗata min haalde ko fate leɗɗe nde tawno sa witti leggal koma ndewa ngal ha kumpirɗa ngal ha ganda ngal ha keeɓa haqiqa maggal ko ngal yahata nde pellita saktoyde ngal won wittoji kewɗi mbaɗɗen ko fate gueɗe hande koyɗe musoje en gueɗe hande gueɗe kewɗe ɗe kaleten
eɗen mbaɗa hen wittoji sabu kala hen ko kalɗen donkuɗen dañande ɗum safara yimɓeɓe ten hewɓe mbiyen joguiɗi ɗen caɗele eɗen dutto enenne e yimɓe e doctoreɓe e leɗɗe e gande eɗen bitta hen hakkeɓen hen soko Allah ma aroye saaha goto ma gueɗe ɗe foof mbawa yaltinede beele yimɓe mbawa naftorade. hay to banggue joguiɓe caɗele peɗolon ceekoto kon hakkude koyɗe kon adi hakkude koyɗe ɗe ne jogui sekre ɗum ko rafam mantiniɗo wonno hakkude peɗeli hoddare ndu walla ne peɗeli hakkude o seeko ha gaɗa hay sasali guinaɗe a suusa o wajjat coyi. alhamdulillah e nder wittoji ɗi dumunnaji en jii joguiɗo pomade muɗum spécial balɗe 3 majjat ha laaɓa. ɗum ne kadi ko woni wande fayida so jiɗɗo foof so jokkodiri am mami rokku jomum tonggode mum mbawan jokkodiri e jomum codon ko pomade baɗɗo important no fewi kadi ko pomade urɗo sa waɗi hen tan andi kañum aɗum luuɓa ñifat luuɓe kikkala ɗon e balɗe 3 a yiyat ñaama ɗum ha laaɓa sellina nguru ngu. ɗum ne kadi ko yettude Allah. yewtere men gurdam galleji ɗi garaten koye ɓattake oɗo hen debbo o resodiri e joom galle makko gila haydara ala gorko resimo gila gorko ala haydara sabu hay teŋe ɗe timmano ko kanko yaafi nde teŋade nde teŋe ɗe gaddani hume jumande jamande wonko manki hen ko kanko debbo nde o dambiti o wi gorko mi yaafimama ko heddi ko. ɓe gurdi noon ha gorko ƴetti lawol yidde ɗannade ɗaɓɓoyde ko dañi. gorko yeehi waɗi ladde dummuna seeɗa soyani woodi ko artiri addinimo koltu makko ha ko rufa gertode togga no kewɗen wiide ni hammadi jefto ha ko rufe kono kam ha ko so rufa moƴƴani par ce que fulɓe mbi kala mo wari ha ko mayde hen sa rufi ha ko tan dufda hen ɗum noon wiyete tan ko ha ko fiya hen fiya tewa yimɓe ñaami kono konngol pular tan rewi ɗon saabu eɗen gandi haako ko hunde ɓurɗo wawde ñamede rendo men yimɓe heɓe ganci kasti saaha ne jiiɗi wahlude e hirande seeɗa hirande welde ñama soos min ñaami soos ɗum nden ko almuɓe nden so ñaami soos gayni cottako potta almude bandum baydaji wala urni ñaami soos galle kaari ñaami soos taw noon wata yi ko ɓirti tan eyi ndeysan. ɗon calminmi dendagal cankonnaɓe kala Alsenel mi salminima Dawdel mi salminima Tidiane Kane ɓe mbi Nelku mi salminima no fewi Mokhtar Ba mi salminima ko noonne kadi ceerno Ahmadou Tidiane Sarr mi salminima e dendagal sukaɓe almuɓe baydiraɓe mi salmini onon foof mi juurima nde tawno ko enen taccinno ngo maayo hango mettugo lammugo hewgo ñama ko hewgo piile hewgo caɗele hewgo jelari hewgo lelade duɗal hewgo furɗude hewgo peƴƴi hewgo guinam hewgo heege hewgo ɗomka hewgo tuundi hewgo koldam ngo maayo ko enen taccinno ɗum est ce que ngo maayo kono hande kadi ngo maayo rokki yeynade annoraji kewɗi ha mbawtuɗen kadi ewɗo sifa ɗum ne kadi ko yettude Allah tawno ko muusi ko foof caggal mum ko alhamdulillahi rabbil alamina neɗɗo ko muñal tan yo Allah reen. alhamdulillah gorko arti waɗi dumuna ruttiti woni toon kadi ko Allah haaji arti tawɓe ɓesnidi ɓinguel gotel arti kadi woni ɗon ko dumuna ko Allah haaji rutti ɓe dañji kadi ɓinguel gongel Allah newnani gorko noon kayitaji ko wiyete visa yeehi leyɗele towɗe fuɗɗi nadde hankadi ni e dañe hakkude mabɓe noon alhamdulillah hakkude mabɓe alhamdulillah gila ɗi téléphone ngaji garani
letruji ne jaha teddungal ne ɗon yindirde ne ɗon teskondirde ne ɗon haaldude ne ɗon. Allah waɗi gorko mahi kanko debbo o darimi hen no feewi. aɗa andi mahateji men ndende yo Allah yom moƴƴere suddiɓe men e jinnaɓe men e bandiraɓe men rewɓe e musidɓe men. ɓe darat hen darde tinde kuɓeje kewɗe rewɓe woɗɓe nana cakki hen ɓe yene didda ne jaltina taw ko ɓe joori ha wi tut joora huɓere ha sugundu ɓorto ƴooga nden robiñaji ngala woodi ko woyndu ƴooga ñalla rosde tuufeje ñalla rosde peroŋaji ñalla jorde fof en jii en jiiri gite men enen koye men. huɓere gasa wede bilgo wuro kala ara sagataɓe ngara jomum waɗa ñiheje kosemeje bile nden ko noon wano wona bile ha huɓere gasa fewni ha feewa ñande yimɓe geggata nde kadi dammuwol ware yimɓe ngara ñande leeso ngo afete kadi dammuwol ware leeso reposé ngo afe la ilaha illallah est ce que protocole wallahi en jahani ala ko famɗe rendo men haydara taw ganduɗa ɗum ɗo ko sodde tan wadde leeso gasi ko an joom galle ma jeeyi kono noon ala ko ma yimɓe ngara kadi aafe waɗe tufumeje waɗe atoyji waɗe ñamde welde leeso afama kecce puyɗe tan ceer ala ko famɗe rendo men te hunde fo en mawnira ha towa taw ala ko woni nder goɗɗo kadi haɓa e joom galle mum sababude ɗum taw on ala ɗum tagi o wasɓe ñaaƴoɓe ɓe jeccirta ko ni taw kadi ganduɗa caɗele kewɗe en teskaki ne yeeso ɗum ala si mbatten haqqillaji men sen gontani wonde yimɓe simple en yaaduɓe e jamanu famɓe aduna famɓe ko yahata anduɓe ko mbawi teskotoɓe hucconoɓe développement en tampat tan no tampirɗen ni ɗum ko tampinarma aduna men ne teddi ne muusi en ndiwi gurdam meɗen ha wonti teddedi mawdi so mayde ene teddi so mayde are men teddi ko fereji ko pasuji ko deppasuji ko yangaraji ko tampere bonde so yangue are men ɓuuri bonde kala kewmo kewnuɗen kala ko mbaɗɗen teddat tan kala mo en jiyani pelen ñingen en ganda ko haɗi ɗum arde jomum liggaki dañani sellani ko kañum jogui galle men so arani kadi ñinge sen ara kadi ko ma ñamlo paas no arde so ari kadi ruttima kadi liggo ko yoɓiri on paas kadi donken famande ɗum jomum heede ƴetan kaari kawa maya kaari araji baba maya ƴetan kaari daraki haɗo anda hadde kaari darade ɗon tene mayde hande wonti ko sa ari il faut pipta woda ko joƴƴinɗa il faut pipta woda ko joƴƴinɗa tene hande kewuji nana jeese men ha wi tut kew hen foof il faut pipta tene a ala kene adda kene fiɓe a ala kene adda kene fiɓede kono kala ko kewi il faut pipta so ɓooyi tan sa renaki yimɓe kala gontat bonɓe e jeese ma saabu kala neɗɗo mo nodduɗa nattanota dem piya neɗɗo audio natta jabade audio ma woni audio ji hande natti jabede saabu audio ji ɗi ne ganda ɗi ko audio ji ñagude tan on ne ñagueteɗo kañumne koko yoori kosko ko oli a sammi jaabi ha gasi fuɗɗima wadde kadi jaabon to kon ɓendani e wiyata samma kon so ɓooyi tan jaabi ki lawoto ki wattat yiwdema ɗum woni ko hefti rendo men ko hande ɗi neɗɗo jooɗo o ñalla miijo guisuba hana mur holmo ponmi noddude ni mi ñaago ɗum hande caɗele gonɗe yeesam ni noon ka dañi holmo poɗɗa saabu a sammi foof ha laaɓi hande hay lekki gooti ki poɗɗa sammude a ala par ce que a sammi foof ha laaɓi aduna ne yeeso ma ko ari fof mbiya ya lombo hen ko ari fof mbiya ya geewo hen ko ari fof mbiya ya am hen ko ari fof mbiya ya tesko hen tene ala fof ɗo dañƴa yahata banda men yahata neɗɗo yo daro ɗo Allah darni ɗum neɗɗo yo wat ko Allah wawni ɗum neɗɗo yo wat ko waawi rento rewde ɓernde ma kar ko nde woni gaño ma rento rewde ɓernde ma ko nde woni gaño ma tampini rewɓe tampini worɓe alhamdulillah ɓe geggiɓe koɗi galle ne defe omo nelde ration aɓe ñaama ha hunde juuti tan hade gorko artude kam taw teskima mbaylide kewde
sabu sa kala ɓe bindindiranno lettre uji ha Allah di téléphone ngaji noon hankadi ko téléphone ngaji tan ha ɓooyi noon téléphone ngaji ɗin gusti no feewi kayni gorko arti o yi ene usti no feewi no wano ni wonno kanko ko neɗɗo kewɗo haqqille o ƴeewi goto e sehilaɓe makko mo ɓuri hoolade on ko sehil gorko wona debbo mo ɓuri hoolade wari o haalani ɗum histoire o wi min noon gila min geggi min koɗi gila gurdam amin wahli min naate dañal seeɗa mi yi gurdam hakkundam e joom gallam ne wahli somin kalda ko bref ne rabɓiɗi min natti jalde no feewi min natti haalde no feewi min natti haalde minen kadi mi tini téléphone ngaji ko ngari ko nden tigi rigui ne wonanno ene usti no feewi so min noddi saaha haalamen waɗi bref so kanko noddi ko haaju makko tan joni noon garmi ko namdadema beele min jikku amo walla haalam ka kalami ga ko kaldami makko walla no kaldirami ni woni ko change walla comportement am hakkundam e enɗam makko woni ko change walla ko min change walla ko kanko change kanko debbo ko ni o ardi haala ka aɗa andi on ko joom hakkille sabu so neɗɗo wahlima e ma woto ƴeew tan kaari wahlima e ma woto ƴeew min de joom galla mo wahlima yam walla joom suuda mo wahlima am ƴeewani min ko comportement mo beele ala comportement mo joguimi e nderam kene jiya sababu wahlade mo kanko debbo ko ngowani yeeso o arde sehil makko on wimo yaawi ya jooɗo ha hunde jiri so arti waɗani dummuna gorko arti kono o teski mbaylandi gorko o no feewi e ustade makko hankadi no feewi leelani tan gorko resi debbo goɗɗo to resi debbo goɗɗo o ko waddanno e makko ko watti wadda ɗum e suka debbo goɗɗo o on are galle he o watti jallude e mum omo fijje e mum omo wadda e mum woni e gueɗe ɗe o waddanno e makko kanko ɗum haalimo noon kanko omo andi kam so wona taw ko tinani waylade walla toñde gorko walla ƴettade walla haalde wono konngudi goɗɗi walla woni mbaylini gondi oɗonki famde saha foof noon o nodda gorko o kamɓe ɗiɗo so yontanimo ko ari o kaari min de mi yii wonani mbanoɗen mi anda ko min wahli mi anda ko an wahli walla so tawi wonko welani e am no mbami ni walla so lelndam de walla so terɗam jafuɗon walla so min walla so ndefu am walla no kono gondirmi e ɓesgu ni walla ko jikkam hakkundam e ɓesgu walla kono ƴattortomi ni walla ko holɗum hen mbode yiiɗi kalnami mi ƴeewa so défaut mi ƴeewa change ude gorko wi haydara min kay mi tinani changement ni mi tinani gorko filtina haala ka tan woppira noon yaaha o rutti kadi to sehil makko o haalani ɗum on ayniri haqqille mum ha faami noon ko gorko o tan usti e makko ngam gilli goɗɗi nadde e mum kono kadi oɗo saaha mo gonen kalde ɓe kaldi gorko wiyata tan min woni haqqillem tan ko yo en dañ ko dañal ko développement sans développement e dara en gonani fo ɓamtare hanka ko ɗum tan gorko wiyatam on noon sehilo faami gorko hankadi ni jawdi koko wahli ɗum kono jaɓani haalde ɗum waajimo hen ha ɓernde deeƴi ha waɗi woni sahaji so won ko waɗete e galle he o tinnirta ɗum ko miñi ko debbo garɗo woni nawli ko o tini o perdi place mawɗo e galle he o tini gorko o natti teddindemo e galle he o tini gorko o natti rokkudemo place mo foti rokkudemo saabu holɗum hay so tawi woni ko wayno mawludu walla harana walla woni gueɗɗe ne mbaɗe so tawi wonko defere o tinnirta ɗum ko nawli ko woni lembo o debbo ɗimmo o ko on o tinnirta ɗum kadi ɓuuri hewde ko junggo on tan rewata
hay so joddi mom yiwruda e on wiya kay dede kay wini dede kanko so haalde dede wiyatani kono so haalde dede o kanko lembelo dede kay wi elle ma waddo magasin dede kay wi ma wadni ay kan kanko ala ko ande gorko haytus sabu hay so mi yiwruda e gorko ko tubbe ref no haaldiri yi ha hunde juuti noon gorko artoy lawol gongol o tawi ɓeye ɗiɗo no mbayi ɓattodiri ni no mbaɗirta ni ɓuri forde kanko o ronki dañde place o ronki fewnitade hay so ɓe jooɗima o ronki yiitade hoore makko sifa no yiitoto hoore makko ni hankkadi woni gueɗe natte ɓernde makko o wi natte makko meeɗa nattude makko o wi hankkadi alay saago ɓe dutto e basal kamɓe fof ɓe mbasat tan o fini suba goto o ittoye kayitaji gorko pop wona yo moftoy o itti kayitaji gorko passeport muɗum carte mum séjour fof o itti o moftoy ha laaɓi hay bancaire mum fof gorko jooɗi ha waɗi saaha goto noon e sohli kayitaji muɗum yeehi ƴeewoy kayitaji ɗi ronki yiide kayitaji muɗum kayitaji jiila tan ha wiya kof donka yiitede o wi kayri kayinamo wiyana yiyani kayitaji mo wala jiirami kayitaji ma nden sa ari ko min tottaɗa e moftani min gila nden ha ɗo mi netti andude e ma haydara mi anda ko joguiɗa mi anda kayitaji ma mi anda ɗo moftata mi anda no jarata mi anda no natirta mi anda hen haydara min kay sa nandi ma ko toon jeemi o ala mi namde tan gorko yiiɗi haaɓi kof ɓe battidi koto timoɓe woni ƴeewoɓe ƴeewle so ɓe ƴeewi to woni ɗon niɓɓiɗe de to woni ɗon irɗe de ne ɓawli de a yiitat de ko jungo nawi de a addani kayitaji ɗi galle ma de ɗi caami koye lawol de waɗi haalaji kewɗi won haaside dewɗon de gor fof ene yirata dal eyyi ko noon tan hunde wayi on paami gorko woni ɗon tan ha saliti tappi dow tan siri less no ɓe kewi wiide sammi dow siri less tan ha saliti ha saaha mo fonno hodde o yonti fo yaltinani kayitaji ɗi ha biye o yetti ha biye o niili o yotini noon saaha so lelima jamma o wayat o tampa sabu ko waɗi ko o fota wadde ɗum kono puusimo e wadde ɗum ko gorko o yeehi to sehil makko tigui rigui o gorko o haalani ɗum o kayitaji gorko ko min nawi o fillani on ko majjani on yum ala wata wan noon artir kayitaji ɗi o itti kayitaji ɗi o totti on addi kayitaji ɗi ha sardemal galle mabɓe ɗo weddi ɗon kayitaji ɗi sukaɓe pini subaka ene jalta ne jaaha jii kayitaji gaddi kayitaji ɗi mbi jiiti gorko yiiti kayitaji muɗum gorko ruttiti ɗanni joni noon kanko o wi ko tampere nde o tampide oɗo gorko e souffrance mo sufde oɗo gorko e ɗeɗo huɓere nde o lepti hen e oɗo galle mo lepti ala kala ko wiya kala ko nanaka ya ha jawdi ara gorko o yaɓɓamo jaɓɓal bangal ni o tini ɓerde makko ti musde o watti yiɗande gorko tan ko bone hayso gorko arti jooɗima saaha somo defa omo jogui ungel arata e makko miijo bongo ngel ɗo ungel kay yo lappugel gorko tan gurdam gasa ɗo o wi Allah waɗi noon sehil makko nawimo e jiyaɗo Allah goto nawimo e jiyaɗo Allah goto o yettiti jiyaɗo Allah o haalani ɗum on wasiyimo hen waajimo hen rokkimo wasiyaji moƴƴi ha ɓernde jippi ha ɗum yalte makko o nimsi ɗon o tuubi ɗon o woyi ɗon on woodi ko sakkitimo e zicruji o arti omo jokki zicruji makko kono nawli ko o kay o ɓe ngalda probléme
kanko waldani probléme on o haɓata e mum o tikkanta ɗum wala on noon kala ko kewine haalnamo on ne haalirantamo tan ko yo andu kam kañum e joom galle mum koɓe sehilaɓe par ce que on ne andi gorko haalantamo haydara on haalirantamo tan ko yo andu kam gorko haydara ɓe cuuɗodirta andi rewɓe ne pindira andi rewɓe ne pindira e dow sifa comportement ji ɓe ñanto ɓe jooɗo o ene ɓiiña o ene ŋooɓa o ene weddo guite o ene holla faaro o ene haalkino e nder konnguɗi maɓɓe aɗa tinndere ƴaggende ne heen taw ɓe kolla nder aɓe paamodira ɓe jiɗodiri taw nder o wonko woni toon haren nder on sifa debbo rutti e zicruji mum e wirduji mum gorko ɓeydi ƴaggude e makko ƴaggende sattunde caar haa wattini beele o daña e gorko hunde ko caɗele mawɗe yaha ha jola e ɓernde makko mbiyete ɗum kam min wona ko waɗa ɗon mbiyete mi ala ko waɗa hakkudam e joom gallam yaha ɓooyi o wattini hay miijade takkude debbo lembel garɗo o yahatan o watti darade ne bonna hakkude maɓɓe ha ɓooyi ala fan mi wasa wadde o masination e ɓerdam ɗeɗo masination so gaare ɓerde ma tan sa renaki joni bona sabu ma wattu yaade aɗa ƴeewoya wiya aha kay ko on mbatta habde mo haɓani e ma mbatta laadu joom nde yitere psychologiquement gonta haaside walla gonta dabro walla gonta bonɗo hewɓe ne gonta dabroɓe hewɓe ne gonta liggotoɓe e oɗo sifa wiyeede ko nawle wanma ni taw nawliraɗo kañum ari tan ko ene jogui sarmante mum ari tan ko ene woni seyɗani hoore mum seyɗani joom galle mum ene jirguiti joom galle ne irti ɗum tan ne laawi ɗum tan ne jetti ɓernde mum haqqille mum foof ene fukke dow mum taw wona ni lekki wona piɓol wona aya wona haydara ɗum ne waɗa e saaha neɗɗo ne jarribe waɗa saaha tan an hoorema an jarribeɗa e neɗɗo taw aɗa yenana kay wona haydara jaraba tan jarribeɗa e neɗɗo ha koya jarribeɗa e neɗɗo walla ha keeɓa ko jiɗɗa ko hono no Zuleyha jarabi mum wano Yusufa ni wona kaɓɓol wona piɓol wona haydara o yinmo jarriba e makko hawronki nangude hoore makko haw ɗeɓi hoy haw hoyi hen ni saabu haw feeñi hen ha hunde yalti hen haw addi rewɓe Misra ha ceeki hen juuɗe men haɓe battindi kaso Yusuf wattindi kaso batte makko kanko no wattindi kaso batte Yusuf à la fin Allah hoynata gilli Allah artirimo wattimo cuddiɗo annabi Yusuf kanko ne debbo wonno ɓernde makko ne laaɓe gorko kono ko ari ko fof hankadi ko gorko yi hattuni ɗum hono no Zuleyha kañum ne yaano hankadi ne ha ɓernde mum laawi neli Yusuf to banggue laamɗo o ha Yusuf suɓi yaade kaso neɗɗo ɓernde mum ne muusa ha wadma yiɗa waddema ko boni taw wonani añma saabu ko an comportement o puusi joomi e on sifa caggal muɗum noon kanko debbo o felliti jabde Allah kono ñaagui Allah so tawi ngal ko dewgal makko yo Allah accumo hen fewnude gorko o so tawi wona dewgal makko yo Allah dañ ngal ɗo hen ko welata ko welata hankkadi koko metti tan banda men waɗani lewru kanko e gorkoɓe nangudira téléphone ɓe duki ha wuli gorko seeri mo e téléphone gorko seeri mo e téléphone ɓe ceeri Allah waɗi o jooɗi erde makko timmi gorko goɗɗo mo jeyaka e wuuro mabɓe noon ɓattiɗo wuuro mabɓe ɓamtimo nawimo to gorko o woni to nawimo to gorko o woni to o nawɗo mo noon e gorko ganodira to gorko woni to kanko no yeehi toon e alal haqiqa e gonga Allah andi ko wanno gorko o iwi toon arti gorko no artiri ni woni ɗon fodde lewru Allah waɗi kayitaji mum majji wona kanko majjini wona kanko nawi anda ka nawɗo ha oɗo ñalawma hande mo goɗɗen kayitaji gorko yitaka ronki ruttitade ha o ñalawma hande mo goɗɗen kayitaji gorko yitaka ala foɗo gorko memɓaki ƴeewi partout ƴewta e fewnude kayitaji ronki alal haqiqa ɗi majjiti complètement ha o ñalawma hande ɗi jiitaka kanko haali wona min ha o ñalawma hande mo gonɗen ɗo haalnimi oɗo ɓattake o wi alal haqqingol kam kanko o monoto gorko o wonno to wona kanko o anda ko woni kono ha o ñalawma hande kayitaji gorko jiitaka
e kayisaji. Gorko nana jooɗi joni natti yaade ronki yaade, ƴeewi feere fof no waɗi ronki. So Allah won garɗo ƴetti nawi andaka, so tawi wonɗo gorko weddi andaka, so tawi woni ko ɓernde makko nde huɓɓiri ni eno tan waɗira ni, eno haqqe makko yaɓɓira ni, eno ɓernde makko nde muusiri ni, Allah lomtinimo ɗum o anda. Kono kanko kam nde o yalte maggal tan o yeehi o dañci goɗɗo, o juuli darɗiɗi, o wi kala ko gorko wannomo e aduna o yaafima, o yarlima. O wi ɗum ɗo ene kankone ene jeeya e gurdam makko, so wokkitani minne no gukkitmi haa ɗum o nani o deƴata, kono ala fin kanko e gorko ɓe kalda. Ha o andini gorko kayitaji mum gadiɗi kanko nawno, wandini gorko fof ha laaɓi. ɗum ɗo henna wiyete komo adima e suudu wima rena jaalal. Saha comportement bonɗo ene wona e debbo, saha comportement bonɗo ene wona e gorko, kono gaño ɓurɗo mantinade e gañgu ko comportement ma. Gaño ɓurɗo bonde e gañgu ko comportement ma. Wonko ene hanma ko comportement yeeso Allah subhanahu wa taala, wonko aɗa ronka dañde e Allah ko comportement maɗa. wonko aɗa ronka dañde e ceerno ma jangguinɗo mo ko comportement ma o. wonko aɗa ronka dañde e joom galle ma ko comportement ma o. wonko aɗa ronka dañde e joom suudu ma ko comportement ma o. wonko aɗa ronka dañde e jinnaɗo ma ko comportement ma o. neɗɗo yo ƴewto comportement mum. hare ɓurde sattude hare nde neɗɗo foti ummanade ko haɓade yoga e jikkuji mum. jikku bonɗo, comportement bonɗo, o yo neɗɗo haɓu ɗum. mi yii vidéo goto mawɗo debbo goto omo leli hôpital o sellani. omo leli hôpital o sellani kanko mawɗo debbo o. omo tampi no feewi. gorko ne jooɗi sara makko, gorko ne ko nayejo. kanko mawɗo debbo o wi somi maayi jimmi ko ndesa kaari. gorko wi ha? o wi ko somi maayi jimmi ko ndesa kaari. gorko wi ha mi nanani? o wi ko somi maayi jimmi ko ndesa kaari. o wi holko saabi mbiɗa mi resa kaari? o wi jimmi ko kaari sufra, saabu kaari ko gañam, mini komi gaño makko, saabu an no mbaɗa leptudemi ni jimmi ko ndesama konko beela lepto e juuɗe maɗa no leptorimi e juuɗe maɗa saabu ko gañam. firti ko gorko comportement mum o ko comportement musɗo. ene jogui won rewɓe ne kañumen ne jogui comportement ji ɗi ganduɗa musɗi no fewi ha ganduɗa jeeya sababu gorko wahlade. leɗɗen dow leeso tan gummina haala. leɗɗen dow leeso tan girta haala. gadda ko ɓenni ɗum hunde bonde. mi tuuyi e faadema tan hande mboɗo tuuyema tan mi fuɗɗo yettadema tan nanga hoorema gadda kongon tokoson. ɗum ne jeeya sababu gorko wontude mbarode e yeeso ma, ne jeeya sababu ni ancudema ha laaɓa, ne jeeya sababu ni hay harminde suudu ma, e jeeya sababu hay harminde memdema. acca memdema complètement. woni comportement ji debbo ne foti haɓade ɗum e mum. so gorko ma fayema tan faye mum. faye mum ha timma. faye mum ha timma. heddoto noon ko heddi ko so wonko muusma a haalnat ɗum, walla kollira taw wona to banggue lelde kollira. kadi mi haalanma hunde wotere ne woodi ko gonga. woni hen hay sa weeli, hay sa waɗi sukara, hay sa woni jumri cafakama ni. jogui worɓe waɓe noon. cafakama ni cafa tan ko caggal galle. ne jogui waɓe noon en gandi kalte ngo en mantata worɓe tan ɗaccede rewɓe, mantata rewɓe tan ɗacce worɓe. ko ɓuuri hewde ɗen jiiya Samba ala renne ngoodi. en jogui jawɗele ko dañi fof dokkata ko rewɓe woɗɓe, kono mbawa rokkude joom suudu mum. joom suudu ma ñaagoma uñaɗɗi tan dokka ɗum. kono neɗɗo goɗɗo so ñaaguima tan a rokkat ɗum. debbo goɗɗo so ñaaguima tan a rokkat ɗum, kono dokka joom suudu ma la. hewɓe ngala ngal fayidagal. neɗɗo noon so yettima nokku ala fayidagal wawde rokkude joom suudu mum so ñaaguima ɗum, hay so ñaagakima aɗa andi wonko wonarteta. wonko wonata nder. eɗen ɓooyi wiide gorko kala kaɗa nelde joom suudu ma woto rewne mawne,
woto rewde miñe woto rewne yumma woto rewne bamma rewne joom suudu ma direct eɗen keɓa ɗi mbattukuji ha mbayno leydi eɗen gandi kadi ɗum ɓuuri hewde saabu eɗen kalday fof eɗen gandi kadi ɗum ɓuuri hewde neɗɗo kala kala nelde joom suudu maɗa hay soko mbuɗu goto nelduma hakkude waɗa suturo kono san nelde joom suudu ma rewna e goɗɗo natti wadde suturo teno ko ɓuuri hen hewde joomen jettinta fof wata ko kuppi hen debbo noon aña bonnude enɗam deeƴa aña bonnude hakkude ma e mawne deeƴa walla aña bonnude hakkude ma e bamma deeƴa walla aña bonnude hakkude ma e yumma deeƴa mbete sa neldi debbo ma banggue ne bonna hakkude ma e yumma walla ne bonna hakkude ma e deede ma walla ne bonna hakkude ma e nene ma bonnata hay tus o ko joom suudu ma ko yummum sukaɓe ma omo yiiɗi ko iwe joom galle makko faade makko direct ɓayde dépasse kam wonani e junngo makko woni koye junngo mawniraɗo galle o walla woni koye junngo yumiraɗo galle walla e babiraɗo galle o kono kam ko jiɗɗa neldemo kam rewne makko woto rewne goɗɗo ɓayde sa ari lelde mon nde rewata e goɗɗo suudu mon ndu ndu natton ndu rewata e goɗɗo rewatan koye makko direct rewne makko direct ko kanko woni ƴiƴam ma an woni ƴiƴam makko so ɗam makko ɗam tunwi tan ɗam maɗam tun wat ɗam maɗam so tunwi tan ɗam makko ɗam tun wat ko en neɗɗo goto e mabɓe gurdam aduna ko ma wallodire ƴewɗen comportement ji men ɗi enen fof enen pop eɗen jogui défaut ji ni le parfait hay goto timmani kono ƴewɗen woni comportement ji woni comportement ne usta yidde ne usta yurmede ene yaaha ha neɗɗo ɓerde mum ƴooka yidde waddema ko boni taw wonani añma ɗum woni hande dewle aɗi hande debbo woni dewgal ala ko yiɗi hande so wonade gorko ko boni aɗi gorko woni dewgal ala ko yiɗani hande debbo so wona bone woni yettiɓe hande dewle mumen ala koɓe jiɗodiri so wona bone moni kala ne yiɗani goɗɗo bone holko addi ɗum ko comportement mo donkuɗa yo goto e men kala change so gorko o ronki change ude ko noon so debbo o ronki change ude ko noon ɗeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗen yurnitade hakkude meɗen so buuɗal yurmede feeri feeñi fe jeeyi ɓattake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musiɓam tedduɓe